coftal ɓalli men Aissatou Ly heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama on juurama en jettimo kanko Boly Ba gonannoɗo en e kabaruji ɗi on jaɓɓama e yewtere coftal ɓalli men alet hande nde jewtitten koko yowiti e fijoji mawɗi adunaru baɗoji hikka to Paris ko lebbi tati tan keddiɗi ɗi fijoji mbaɗa ɗum noon ene hani daren hono fijoɓe Afrique naɓe keblirta koye mumen goɗɗum kadi ko ganyiɗen haalde e nde yewtere ko alhaali fuko koyngel fettoɓe walla mbiyen fottoɓe e ɗiɗaɓal timmal Ligue des Champions to Europe gandama holno jiruɗon ɗum holno jiruɗon kadi kawdiri jahol ɗiɗaɓal timmal Ligue des Champions ɗo e Afrique hakkude TP Mazembe alahli e hakkude Tunis e Sundowns kono ko adi ɗum foof en garat joni joni e kawdiral gongal e waɗude hakkude Zamalek e Dreams FC ɗum noon ko ɗiɗaɓal timmal coupe CAF e jahol ngol tedduɓe on gandi mbaadi yewtere nde ɗum noon on biyama bisimilla ko adi fof noon ko weltanaɗe hoɓɓe men ɓe gowɗen yaadude e nde yewtere Arouna Deme a salminama Seydi Deme a salminama Aissatou hettiɓe ne calminama no fewi eyo anne Seydi Sow bisimilla ma Aissatou e jolni grand Arouna e hettiɓe kala eyo Abdoulaye Aissatou a weeɗama jungo anne eyyi ke salminama Aissatou heeɗiyankoɓe kadi salminama heeɗiyankoɓe RFI fulfulde eyo Abdoulaye koye ma keddotomi saabu caggal calminali en kalat koko yowiti e coupe CAF ko hande kawdiri ɗiɗaɓal timmal jahol puɗɗi o sahani Zamalek e Dreams FC nana kawdira holko woni jaltuɗi eyyi no mbiɗa noon Aissatou coupe CAF e jahol ngol ɗiɗaɓal timmal oɗo sah hakkude Zamalek kipe mo Égypte e Dreams FC mo Ghana haydi dal folani taw ko heddi kon ko silmaji sappo e jetati walla mbiyen sappo e jeeɗiɗi US Alger ma huccodir RSB Berkane kipe mo Maroc so yamde sappo e jeenayyi yonti to Alger duttorgol ko hakkude e diɗɗe nayyi ko ñande nogayi e jetati ndu lewru ndu gonɗen Aissatou yo en keddoto ha joni Afrique haalde e haala fuko koyngel ko hanki kawdire ɗiɗaɓal timmal jahol Ligue des Champions Afrique mbaɗi ene wayno noon TP Mazembe e Al Ahli koɓe telduɗo ala kawɗo eyyi kay no mbiɗa noon tout puissant Mazembe mo aynalo guijo Sénégal najo Alioune Badara Fati e elto mabɓe on Sénégal najo wiyete Lamine Ndiaye e Al Ahli ko telduɓe no mbirɗa noon hay goto folani hakkude Espérance mo Tunis e Mamelodi Sundowns ko Tunis naɓe ɓe fooli Sud Afrique naɓe ɓe nder leydi mabɓe gotel e kowal ɗum noon koye gardi ko aynalo guijo mabɓe keptinaɗo o kan Côte d'Ivoire ƴaɓɓiɗo mo wiye Rowen Williams ɗo malitimo ko kanko woni capitaine jo mabɓe duttorgol ko ñande no gayi jeego ndu lewru ndu gonɗen Aissatou noon Abdoulaye en garat e ɗum Arouna kanko en nani a haali ɗum eltowo diɗɗal TP Mazembe ngal tout puissant Mazembe Lamine Ndiaye ko Sénégal najo o suutino kongi ni caggal kawodiral hakkude TP Mazembe e Al Ahli noon wona diɗɗal pamaral eɗen mbawi wiide kono koɓe telduɓe e leydi maɓɓe e toon to RD Arouna holno mbawɗa yirude ɗum mate aɗa ɗamini kamɓe maɓe eɓe mbawi hawde e gartol ngol kanko Lamine Ndiaye kono wi maɓe mbat peeje fof gam hawde toon mate eɓe mbawi tawde Al Ahli ha e leydi muɗum ɓe kawa ɗum hoye football pettugol gonɗen no wawi wonde kono tan weeɓata Al Ahli de tolni hikka ɗo e duuɓi battidiɗi fof no tolniri e terrain mo weeɓani hay hewani équipe aji gardi toon dañi toon hunde TP Mazembe en gandi ali ore biteɗo Lamine Ndiaye kañinoma ni coupe oɗo heewino heɓde hen kamɓe mabɓe nden équipe o Moïse Katumbi jeeyi ɗum woni homme d'affaires et politicien to henete leydi Congo ɓe mbatta noon hol Lumumbashi to ɓe toon ɓe gonno hanki ɓe dañani toon haydara woto sikki weeɓata e mabɓe yaade Égypte ene ɗaminano TP Mazembe yaha timmode Al Ahli tolni ɗo yaade leydi Égypte gañoɗa ɗum weeɓata no fewi no wawi wonde noon hoye football gonɗen hunde fof no heeƴi hen kono hambodo sikki wona hono weeɓa no fewi
Tunis kañum ni hawi Sundowns biɗo Sundowns fof Afrique du Sud kam wona on club wona club tokosal wona club tokoso ɗum hono wonirta Tunis gonga ko leydi muɗum wonno kañum jaɓɓi kawodiral ngal mataw ko ɗum hokki ɗum fartangue wawde hawde club tolniɗo no Sundowns ni kono mate gartol ngol duttol ngol ma weɓanɓe Dieynaba mi aratima weɓantaɓe kono andi alay kam so woodi ko dañƴa te e nder leydi ma so woodi ko dañƴa hen aɗa wawi jogade ɗaminare sa yeehi leydi gondi kam hay sinna wawa fiide toon wonda ko dañƴa walla kam cuura hay saɗa daña toon nul ganduɗa aɗa jogui avantage woni ko serdiɓe e teppe Mazembe ɓe ganduɗa ko fiya e leydi mum jaa hande surtout e leyɗele woɗeɓe ne mbayi e football e supporteur uji mabɓe maɓe mbiyaɗa fiyaɓe wona hunde webde wadde Tunis kañum ko waɗi ko sa fi e leydi ma aɗa jogui kam chance walla hoolare sa yeehi ma wot ko dañƴa hayso woni yaade Afrique du Sud heɓa toon victoire wona hunde webde kono kam oɗo saaha ko kamɓe jogui avantage mbawi hoolare no wawi famede e mabɓe Aruna an somi heeɗimama jiiɗa ko Al Ahli yahata timmode no wawi mbimo sikki kamɓe ɓuuri dal hewrede chance uji e pennude kamɓe ɗo ɓe tolni hande ɗo sade ɓe jeehi kamɓe e Sundowns eyyi Sundowns aɗa andi terrain mum weepani hewani gueɗe futti hawɓe ɗum toon kewani aɗa andi noon leyɗele keddude banggue rewde ko wayno Tunisie en Égypte en kamɓe équipe aji ɓe joguide so jalti ne kewi wawde yaltude hen kono tan sade étoile sportive que gotel gagnori no wawi taw gotel ngel wasa yonde sabu sa ƴeewi équipe Sundowns o aɗa wiide genna walla équipe Afrique du Sud équipe nationale Afrique du Sud toon woni kamɓe ɗum noon no woni avantage mawɓe so terrain ji mabɓe kamɓene eɓe keewi hollirde wonde on joni hay sinno ɓe kawi ɓe piiɓe goho tan kamɓe jahata kamɓe ɓennata goho yonta il faut gaña hay so ɗiɗi eyyi ɗum noon sa hawre équipe aji gummiɗi wayno Tunisie walla Égypte en Maroc en no mbawi dardade caggal tan ha bondanma no fewi eyo ɗum noon a jarama mi siftina tan Abdoulaye haali ɗum ka wondiri gartol imamat ñane nogas e jeegom en payat hankkadi noon to Europe haalde ha joni ko yowiti Ligue des Champions goɗɗo gonɗo e wadde yontere nde e dawal ɗiɗaɓal kawodiri nayaɓal timmal mbaɗi Dortmund kañum hawi Madrid nayi ɗiɗi Barcelone koko hawa PSG diɗɗal amen ngal hawi ɗum nayi goho ɗum woni remontada Bayern kañum ne hawi Arsenal goho kowal Manchester City e Real Madrid Real hawi ɗum noon heeɗiɓe ɓe gaddi jiyanɗe mumen keɗoɗen koɓe holkoɓe mbi saabi joɗagol Manchester City ko classement gorjola o woni fewani saabu o waɗi ko nayi goho e so tawi ko joɗade Barcelone ɗum ɗon kam ko arbitre o woni ko jingui ha labti Arsenal hakkude muɗum Bayern Munich e ɗum ko tampere équipe Arsenal o saabi joɗade ɗum sababu ne macceji tiɗɗi ɗi ganduɗa ɓe degguidiri ɗum bandiraɓe o ko Abdourahmane Ba gorko mbo jaaɗo coyel kam jagguɗen tan ko City waɗi ko wawi ɓuurama sens fiyama gasi saabu rawanke kay ƴettido fewnitoyo joɗugol Barça ka ƴeewi ko erreur de entraîneur woni cafi joueur des fois wono mbatta erreur aji walla rouge tan adnata équipement probléme non hakkude Manchester City e Real de Madrid Carlo Ancelotti holliri bawal mum holli kadi kam ɓuuri Pep faamu tigi Ligue des Champions c'est que Real taw haala gonga o andu lawol Ligue des Champions mi sikkude maaro ngol lawol mo 33 fois yaade demi final 14 fois ƴetti Ligue des Champions am tay kala équipe mo hawri ene woodi no waɗirta tan ho yalta hen o funde sukaɓe tan o heeɓi ko yiɗi ho Barça kañum ko albitre o bonni match amen o minen ka ɗum min jiyata sabu de o hokki carton rouge mo walda e gonga hande walda e gonga janggo iyo Ousseyni Sall a jarama ha joni en keddotto e ɗiɓɓe mbi Aruna e Dieynaba foof nana maayi jaleɗe koye mabɓe keddoto ɗen saabu en gandi hankkadi yahoɓe ɗiɗaɓal timmal Dortmund kañum hawodirta e PSG Bayern fettida e Real keɗoɗen ɓe ha hande holkoɓe mbi
Hussein Tall ɓurɗen ɗaminade waɗo Ligue des Champions yahoɓe final Real Madrid kañum e Paris Saint-Germain e Real Madrid e so ɓe yehi final ko kañum fiyata Paris Saint-Germain ƴetta kuppo Real Madrid c'est le meilleur équipe de monde ɓe wona jogiiɓe joueuraji gandaɗi sanne ɓe wona jogiiɓe joueuraji hewɗi sanne kana ɓe jogui polugo to équipe aji mawɗi ɗi mbaɗa andi kam demi final o kam o musat Real e Bayern kam on kam musat no fewi Paris Dortmund Paris ma yaltu inchallah Paris noon hankkadi fof ɓenti o yimɓe ganda ɗum omo jogui wawɓe Dembélé en puccugu woni Mbappé machallah eyyi enen kam heɗen nanggui ɗo Madrid tawi wonti yalte e junggo Bayern ko haɗata ɗum ko kuberi nde ko hunde sattude eyo ko hunde sattude Aruna ane jeere fof mi yi oɗon joori jaleɗe holi yiyande moon e ko heeɗiɓe ɓe kaali ko aren sa jagui ko wayni yawti aɗa wiya arbitre o mboɗo sikki so neɗɗo fiyama tan e yo jab fiyama saabu entraîneur mabɓe Xavi erreur aji waɗe match ne heewi seeɗa aɗa andi mbaɗon Lamine Yamal woni meilleur ɓurɗo wawde équipe ma nana wayno hannde Paris totta carton rouge tan jaltina Mbappé heddoto dow e banggue attaque o hewata no fewi doole nattat wodde mboɗo sikki o wawno ƴewtade no fewniti daragol équipe makko taw o yaltinani Yamal carton rouge moɓe mbiyata o noon ɗum kam wona arbitre fatiri banggue walla woyne walliti lawol tan arbitre rewi lawol tan waɗi mboɗo sikki aro jaune wano woppude sa hettima ni caggal jongal ngal o won e jouruji Barcelone kaldi mbi wonde o fotano wadde ha way noon o wawno woppude ni hayso Dembélé nannat caggal ɗum soɓe ƴeewi noɓe ƴeewno mbatta haɓe garta kono ham wona wadde ha way noon won ha watta won gueɗe watta he nder surface de réparation no wirate ni sa heedi caggal tan a waɗi won golle carton rouge kanko mo handi wadde yiyande ma e Dieynaba an kanko mo handi on kartal boɗawal ngal o heeɓi ngal tigi omo handi e ngal ɗon kartal boɗal saabu kanko waɗi erreur o kanko oɗon saaha o wawno accude balo ɓen terre no wawno hay falade balo wasnade walla hayso naatino haɗani kamɓe jogui avantage dano ɓe continue tan saabu so heɓano ngal ɗon kartal boɗawal no wawi ɓe mbasa ɓertude match o par ce que kamɓe gardino hen kadi ndeɓe gardi a yi neɓe gardi e match o ni ɓe galano hen caɗele kanko erreur mo waɗi tan ko wadde oɗon ta kartal ngal ko omo foti ɗum hebde kadi ɓe jaawi hebde ɗum ɗum noon fof ne jeeya ko ɗum ni kadi guila e coaching o kadi sa yaltini Yamal ɗum ni walla ganda kam hay sinno ko Félix kam woda ko ɗum nini mais sa waɗiri honno kanko Xavi no wayno o yiɗano bi ko jonanoɗo o yinno ko ɓeydade wadde bloqué to alors que Paris jour a jogui ɗi a wawi wiide aɗa jouda e muɗum on ɗon match ɗum taki ɗum woni caɗele ɗe ganduɗa ɓe keeɓi kono kam kartal ngal ko poɗɗo ɗum hebde o heeɓi ɗum Ousseynou yomin muñ tan Abdoulaye min ko mbiyatmi beele ko boɗewal ngal saabi ha Barcelone fola mi sikkani par ce que sa ƴeewi arda ko haali kon ko ɗon Xavi o fayi fayre musde hay eltoɓe hewɓe ko ɗum wi wano o keptinaɗo e on banggue ɗon Arsène Wenger haali ɗum mi sikku ko ɗum o waɗi fayre noon caggal nde o yaltini Lamine Yamal to goɗɗum noon kadi sa ƴeewi hikka ko club aji anglais ɓen hay club goto yahani ka timmal ko almaɓe ɓen woni Bayern woni Dortmund ko ɓe ka ɗeɓal timmode wadde tan ko wiide hikka Real PSG ko ɓen ɓuura habbede kono Bayern kadi fo yi darde maɓɓe ɓe wasi kawgel ngel ma ɓe wi tan ko Ligue des Champions wonta fandare nden ɗum ɓe keddorani kamɓe ɗum ɗon ɓe voilà eywa cikku ɗon Bayern ene wawi ɓoccitade juuɗe Real weɓata Real ko jogui expérience a nani ko o haali ko wima weɓata hay goto walla weɓata goto no wawi noon so PSG e Real kawri timmode holi ɓe ɗiɗo ɗamini ɗon hay PSG ni PSG on jawi Dortmund yoɓe jalde Dortmund PSG hikka ko PSG ƴettata desewal ngal ne wawi mi dañca ɗo henne final Bayern PSG ne wawi woni yeeso noon daɗani guiti wona
Real kam hikka oɗo min saha mbimi ko PSG ƴettata ɗum hitande fof ko noon so mala tan ɓe liba Dortmund ɓe ñawone Ala Bayern Dortmund libre kay- Real sabu Bayern ko Dortmund ɓurta kay hebde ko rewde tan don ya. ɗo ɓurta hewde hoɓe rewde ya chance. moƴƴi e kay si Real yettima ka timmal weɓanta Paris Saint-Germain walla Dortmund sabu Real no mbiyirɗen noon Real fo no andi Real e banggue Ligue des Champions ko wiyata kon ɓe jogui expérience ɓe andi lawol ngol no fewi Paris Saint-Germain nan kono o haali PSG ni jogui kadi fettoɓe mawɓe mbaɗono Mbappé hande ene yiiɗi haade mum tawoyde Real tawa kadi kañum heeɓi desewal ngal eyyi Hitande Mbappé fof ko ɗum eyyi woni hitande ɗum ɗo hakkude Barcelone e PSG en yi darde Mbappé nden ka jahol ko wiide tan haysi tawi Mbappé goɗɗum kadi ko tasketay satu Mbappé hakkude Real e Mbappé beele ɗum heɓata caɗele seeɗa ka hoore Mbappé par ce que Mbappé kanko o wi fo no andi club mo yiɗi fettude on ko Real ɗon kadi no wayi ko Franci ɓe innata ascendant psychologique walla ɗum fof no wawi neɗɗo club mo woni o kam ko ono yiɗi ko yiɗi yaade Real ko fof omo yiɗi dañde Ligue des Champions e club mo ganduɗa meeɗa ettude Ligue des Champions eyyi ɗum ko gonga kono palmarès makko ɗum en eyyi ɗum ko gonga kono fof yi hakkude makko e Elton Luis Enrique hakkude makko kadi e Real caɗele e luural mawgal teskano hakkude maɓɓe ɗum fof yiɗi sa ƴeewi weɓanta Paris Saint-Germain weɓanta Paris dande Aissatu Saint-Germain yiɗa kam mi haala ɗum Abdoulaye toon to Europe eɗen mbawi wiide ha hande kawodiral gongal ene hani wadde to Liga to Espagne hakkude Real e Barça eɗen mbawi wiide ko derby ko yamɗe 19 weyo aduna yankore ko wona ɗum eɗen mbawi humpudoji tan e banggal coftal ɓalli ene waɗi ɓi Sénégal goto Habib Beye o waɗi ko mantini saabu diɗɗal ngal o eltata to France Red Star iwi e tollu muɗum faade ligue ɗiɗa ɓayra ɗum noon Aruna eɗen mbawi wiide Habib Beye so tawi lomtotoɗo Aliou Cissé no wawi wonde sa ƴeewi no darori ni min ham e jiimi min ha jaggumi yimɓe ɗiɗo mbawi wonde hande hayso ɗo e duuɓi ɗiɗo walla tati mbawa lomtade Aliou e équipe nationale kanko jiimi e Oumar Daf kamɓe ɗiɗo kala hono namde te banggue liggeyo no yiite e nder mabɓe ɗum ɗon yewete tan sone jaraniɓe Pape Thiaw tawaka ala min mboɗo sikki Pape mi wino ɗo henne noon semaine caggal Pape Thiaw mboɗo sikki Pape Thiaw timmani tawa yetta he tawa ɗo foti yettade ɗo ne heddora he heewi no feewi kono Habib Beye walla surtout Oumar Daf mboɗo sikki ɓen ham hankkadi no tolni niveau mo ganduɗa no mbawi ƴettude lomtade Aliou Cissé goɗɗo bawɗo miijede hen seeɗa woni Youssou Dabo eyyi caggal ɓen tato mi yiyani wonɓe ɗo hannde nder leydi heeɓe kono po wawde ardinede e équipe so tawi no tani Aliou Cissé kono andi Aruna eltugol kadi club e eltugol équipe nationale kippude dire jiiɗa Aliou Cissé ne arata équipe nationale to wonno Aliou Cissé meeɗa eltude non Aliou Cissé meeɗa eltude club mi yinde toɓɓere ko toɓɓere hande yewtidede ko toɓɓere hande addede kono wattu o faɗani min Abdoulaye ma en gartu hen en jawrata e toɓɓere men wonde tan saabu ɗum woni fijoji mawɗi adunaru ko lebbi tati tan keddi ɗi mbaɗa ɗo e Sénégal sukaɓe tawateɗi ɗi fijoji puɗɗima heblade gollidiɗo men Oumar Sow fotti e yoga e mabɓe aset hanki to dingiral arène national keɗoɗen atleteɓe sénégal tawtoroyteɓe fijoji olympique jeux paris ina e hebaru mawndu yahoɓe e fannu tayko wondo nani keblo no feewi ɗo e dingiral fippiroɓe arène national mo Dakar Nazirou Mbaye ko goto e hebloɓe ɓe min dañi yimɓe ɗiɗo walɓe qualifié goto hen ko para olympique keddiɗo ko valide quoi bon min guinanene min goni koye préparation noon dal ligui o wawa yarude e seeɗa quoi eɗen gandi ko lebbi tati tan heddi hen beele oɗon pooli e o saaha e to tolniɗon ɗo oui par ce que min ɓooyi fuɗɗade ligguey o ɓooyi quoi min mbaɗat ko complété tan Bocar Diop ko suko kanko suɓa yahande Sénégal e rogere ɓe kiloji 5.7 faylesa omo jogui hoolare oui 3 mois mo yiɗa signono o pare eyyi ko lebbi tati tan keddi e folotiru ngo kono minen min ɓooyi heblade e o saaha mbeɗo hooli sanne gam heɓoyde polnu ndu so Allah jaaɓi wiɗem dem jiliji ndamde inchallah
Ababacar Fall hoorejo fédération sénégalaise tawi ko wondo holli en wonde hebaru mabɓe ina yaari yeeso hayso tawi ɓe kaldani taw e lamɓe hesɓe ɓe. Pour le moment nous n'avons pas encore eu de e oɗo saaha min cuwa wadde jonde hakkude amen e ardiɓe hesɓe ɓe gam yewtude ko fati e hebloji ɗi kono hetoroyɓe ɗin hebloji heɓe jogui eɓɓoje ɗe foof min mbawani wadde yoga e golle ɗe min kanno wadde ko idi sumgoji e saaha sumgoji ɗi kono ɗo joni e miijo am heɓe jogui kabaruji ɗi foof kono kala ko wawi hen wonde mamin jokku golle amen. Mais tout compte fait nous continuons le travail. ɗi pijirloji jio toɗɗa ko nogase jeegom jeeɗuɓuru jaggi sappo e goo jeetaɓuru ko jio laati wondi pottital winder yankewal ɓurgal mawnude e coftal ɓalli ngal waɗata ko kala duuɓi nayyi. Oumar Mamadou Sow, Dakar, RFI. Oumar Mamadou Sow yettama. Hande ko teskiɗen e leyɗe men woni kanko haali ɗum o wi omo hooli hoore makko mo yiɗi artude hebde polgu kono e leyɗe men ko heewi hen ene jaaha ene tawe heewani ni yahoɓe ene tawe kono hayyaɓe ɓe ene famɗi artiroɓe deese ene famɗi artiroɓe araraji ɗo e Sénégal so woodi limeteɗo ko Amadou Diaba goto ɗum hono woni mate ko caɗele ɗe goni koye banggue keblogol ngol walla ko banggue komin famiyata doole walla min keɓa ani jawdi holko saabi ɗum hol yiyande moon hen no yawiri tan. sa ƴewitino no moƴƴi ko leyɗele ɗe gummota ho law aɗa andi saɗa daña raya e wayno jeux olympique keɓtogol ngol ma pewjana ɗum duuɓi jeegom faade jeetati no hen sahaji woni wiyoɓe ha duuɓi sappo walla sappo e ɗiɗi enen noon ɗo en jotto tan ha wiye en heddima lebbi 4 walla 5 kaalisal seeɗa yaltine yimɓe mbiye jaayo pewnitoyo wona noon yarata Elage Diabama mbiɗa o Aruna o ko pour ɓeydude hen tan to guinene min jokkodiri e ɓe ganduɗa kañumen toppiti haala fijoji ɗi kamɓe mbi ko binationaux ji ɗi kañumen kam laaɓi ko yahoɓe kono ha ɗo tolni ɗen fijoji ɗi ko lebbi 3 keddi kono kamɓe lokkoji ɗi hotɓe toon Guinée ala hen pijowo gandaɗo kam ɓe paadi tan ko universalité woni hebde invitation tikiraji wiye aha ko ɗeɗo leyɗe dokka yo ngar ɓe liggahi law beteɓe daña pawɗo yaade aduna o joni no darori ni minimaji waɗa o wiyete wonde ma wooda ha mbatta pour daña toppe so rendinama mbete aɗa yaade hewɓe maɓe noon mbawa dañde ɗum walla gañoɗa raya e jeeyda to e continent ma comme Afrique yoni ni gona champion d'Afrique daña point ji kewɗi mate ɗum ɗon kadi ko wasde tawede potite e banggue fijoji wonɓe gaɓe kewani yaade kewi tan wonde leyɗele men no mbaɗa kono jaatale leyɗele tuuba walla Asie walla Amérique no pododira e ɓen par ce que ɗum dañanma dañde tobbe cohlotade ɗum waɗanma wowde hawrude e mabɓe ha gowodira e mabɓe ganda lawol so wona ɗum noon weɓata no fewi weɓata no fewi Dieynaba ne hol ko woni yiyande ma e ɗum ɗum ko Afrique hoore min foti wadde organisé compétition ngaji bayɗini henne taw koye e nder dunde Afrique ha sukaɓe ne mbawa fottude hen ne mbawa heptinede kadi kamɓe ɓe mbawa yaade caggal hiɗa ɓe keblo kadi e nder leyɗe sa ƴeewi hande Sénégal ne jogui sukaɓe ganda ko wayno Louis François Mendy e ko nandi hen sukaɓe ne daari mais ne manki to banggue keblugol no Arouna wini accata ha heddo balɗe seeɗa walla heddo lewru jomum gona e ummade ene keño hen wona hunde ɗum sa ƴeewi Afrique hande ko wayno Kenya en Éthiopie en ɓen ɓuri hen teskede banggueji men ga ene ngakki no fewi wadde ko enen poti fewnitade nder koye men eyo Abdoulaye ene waɗi gueɗel kadi hay sa yi ɓe ganduɗa ene tinni ha heeɓi woni ɗuma ko wayno hande to Cameroun diɗɗal fukko junggo woni handball ɓe mbiya ko caɗele visa haɗi ɓe tawtorede ɗi fijoji mate ɗum kadi ene hani mate hande hanani toppitiɓe hande ko wayno coftal ɓalli ɓeydo nannude juuɗe mumen e o alhaali mate Afrique ene wawa teskede hen eyyi no mbiɗa noon Aissata ko gonga mi sikki tan ko pelle toppitiɗe gueɗe coftal ɓalli e nder dongre Afrique foti jokkodirde walla mbiyen jokkodirde e nde fedde francire wiyetede comité national olympique français gam ɓe weeɓinana Afrique naaɓe wonɓe e caɗele saabu na Cameroun tan hande se ƴeewi no fewi hakkude Mali Burkina Niger
e jii luural wongal hakkunde maɓɓe France beele ɓe heɓata caɗele ko fati e yahugol maɓɓe France hakkunde maɓɓe ngam heɓude dañude visa ɗum ko gueɗel gotel gonguel sa ƴeewi kadi heɓla gongol heɓla gongol ay kay ma en garte jaftaɓe hokkanimo no ko waktu o koko ton mbiyanmi hokkanimo no timminirɗa miijo ma no mbiruɗa ni Abdoulaye mi jarnima mi jarni Aruna Déme mi jarni kadi Dieynaba Sow mi jarni bandiraɓe heeɗiɓe nde ɗo yewtere mi jarni hettuɓe karallagal ngal on woni Malang Sonko ha e Alassane Biraba on dokkama aadi tedduɓe ha yontere wonde e toɓɓe goɗɗe on jarama